ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode Ceerno Malick Sow joom gandal towgal joom gandal timmungal cellungal e fannuji certudi so tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma foof ina catti mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow an bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta wat composé 78 186 02 48 Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaabaɗo. Femme, ça va? Ça va? Machallah. Dem tan. Anduna femme hay goto yitam. Beren do de. Ah, femme aduna wona ni yande. Ça va non? Ça va alhamdulillah. Ayo non? Wallahi mi buri. Femme, am manki 3 réunions. Da adan ni sa manki réunion. Il faut ça arde adira temedi. Gonke. Joni quel devoir an hay goto yitama nantama. An femme toujours en woni tête. Joni changera ni complètement lewru korko. Wallahi mun wana hay dara. Hay nukum yahat gallo kam mi yaltani dum. Hay so mi humtima ni hay nukum yahata mi amatan mi jodo kono wana hay dara. Ni femme wana non. Wallahi Anu de dimme sax wala ani korka min mi jabi. Way nodda yimme wala nata e groupe. Femme ni na yimme fo yimme femme. Wallahi mi am tan. Ça va non? Ça va? Mida xawre kodo mon odon tan. On nanne leggal. Yoro wiyete an oɗon on est ce que mo selli omo yaade goto debbo ni dalde debbo mo sellani noon ko debbo makko on ko debbo makko kono on waɗani jamde ɗum ɗon wona jam koɓe mbaɗi kamɓe ɗo est ce que ça va kam kamɓe dal eɓe ñaagui duwaw seeɗa kamɓe ɗiɗo dal manam koye ɗe dal no manki dal on waɗani jam ɗum ɗon wona jam an diɗo yimɓe ɓe sellani ɗum ɗon neɗɗo sa miijata ko ɗum an neɗɗo kay so sellani a hokkan mo selluɗo seeɗa sax ala ko heewi hen noon ina wiye yimɓe ɗiɗo so cellani yoɓe mbadde kamɓe ɗiɗo noon eɓe ñaagui duwa ɗum tagui noon ɓe mbadda an kay a joni a halni kam kañum tahi mi yitama réunion mi yitama hay nokku galle men dal sa yiɗi nande gonga ina weeli Baba, halde yaro. Ko woni ke? Bone yoni tan yaro no hoddire men e galle he. Enen eden cuurimo. Yaro wawa yaltude bowal e beddaji he. Ina wada attaquer hoddibe men. Ina wada attaquer hay sehlabam be jaade men. Won waaj goto minen bokki association. O are am hanki. O wi kam ko garno do e galle he. Yaro waɗi mo attaqué ƴattimo waɗi mo tuumal wimo aɗani nene rewe debbo makko nene waɗa mo fof on ɗon noon ko kersuɗo meɗen o haalni kam noon min yomi haalani ɓayde ko an woni killifaɗo galle o haalde yaro noon guila law o wi yaro ne ƴattomo walla kanko tooñ walla ko yaro tooñatamo walla holɗum ala fof ko wiyani o wi yaro haalde makko waɗimo attaqué wi yaro wi omo sukki hay debbo makko ƴew tan buubel yaro wi oɗo no sukke buubel o ko waddate buubel ganduɗa hay goto yiiɗa ɗum e aduna so wona yaro wona wonko wawani yaro yo fiimo fotti yo fiimo yo tooñimo yo fiiɗo woni haala yaro woni koye hewde noppam ɗi hen kay so wonko wawani yaro tan yo huccan yo fi yaro ɗum tan ɓuuri laabi ɗum safrat ɗum min mi wawa ɗum safra ala baba woto wiru noon so wonko wawani yaro wimo yo fi ala sa yi o ari o haalani kam kay aɗa andi on kam wawa safrande hoore mum ko heewi aɗa wawi ɗum safrude
min gueɗe yaro joni ko puɗɗiɗo tampude e joni noon min mi ummo mboɗo safra ɗum mboɗo ɓeydan hooram coono min kay bono yoni ko jondumi ko ya wimo so wonko wawani yaro so tooñimo yo fi on noon doole ɗe omo lohi de mo lohi hol ɗum omo lohi to banggue doole ɗum tagi omo haalan kam kalanmami lohi yo woppu tooñangue wat yo woppu tooñangue walla o ƴewno gérran ɗum hoore makko min bono yoni tan korka ka mi ronki andude lewru ndu ni ɗo yara korka ɗo yara mi natti andude enen ɗe boni ɗe birwi caɗele buubel ga yero to pelem ga mi natti andude korka ɗo yara kadi hoto fawnam hen probléme neɗɗo goɗɗo anani ko mbimi ko mi nani gueɗe yero han kadi mi tampi hen kono babo il faut kala hen de mbawmi haalde hen ko gueɗel gotel yo ƴew guiƴira makko min gueɗe yero tampini kam so tawi o andi tan ala ko wawni yero yo ƴew guiƴira makko ɓe nawa yaro ladde ne piya ɗum toon min tampi a totti yamirode mimi yamirta e goto yo fi neɗɗo de mbimami ko so wonko wawi réglande hoore makko yo réglu ayi so yaro so réglani eyyi allah no seedi mabɓe piymo e beddaji he haw tan o andata to jeeya probléme mabɓe kamɓe yam an yaro tampini yimɓe tampini galle tampini leegal tampini yimɓe foof yaro ko wondi ko ko goppiraɗo noon eyyi joni kam kono allah no andi ay so yalte ɓeeɗo eyyi so rentaki ɓeeɗo eyyi e moƴƴi min kam mi haalnima ko kalnanmami ko gasi sa yi haalan neɗɗo ma o moƴƴi min affaire yaro han kadi koko sappi mi tampi aɗa min noddumade eyi ayo ko jaam tan yero wonko haali ɗo yero eyyi alsan kadi ari wonko haali alsan eyyi yero wi won garoɗo min kam ñandande gartanmi jama wonmo pottume damal ngal mi heptinanimo noon cikkannomi ni koye waɗoɓe relevé robiŋaji ɓe kono ndeke wona yar noon wi ko sehil ma holon hen mi anda wi ko joom waare tan sukkude min kam won pottumi ɗo waare sukkude moori mbiyata mi anda moori mi anda ko moori mi anda ko holon eyi ko moori yero wi ko sehil ma ko an addatama eyi ko sehilam yero kadi wi omon rewma omon rewi kadi e joom suudu mum buubel lolo ɗum noon noon ɓurta koye moori ko sehilam minen bokki association ɗo e leegal he ko ɗum addatamo ɗo min jooɗo min jewda kono noon heddino omo rewa buubel ala ɗum kam mi tinani to ɗum kadi so ɗum kam wona gonga ni baba mi jaɓani ɗum de yero haali de ala ɗum wona gonga alsan kadi ari ɗo wonko haali ko alsan wi kadi alsan wi ko kanko e yero ɓe jogori ko waddude naggam tolnima ɗon eyi ɗum kam ko gonga par ce que mi nanino ɗo eɓe dugde ɗo kamɓe ɗiɗo ɗum kam mi nani ɗum jurnitɗe affaire o de yoro yo rento yimɓe leegal ɓe yoro ko toñowo de baba yero no holmo tooña yimɓe leegal ɓe eyyi suka worɓe a wona nani omone wiya suka worɓe nandewe buubel te ɗum kam wona gonga de kene wona hen fof yimɓe goni koye korka yo birwi yo usto hankadi e galle o koye makko jabante yimɓe aroɓe e buubel ga ni ɗum fof ɓurti ko kamɓe tan yero nan ɗon omon ɗon so tawi ko kanko toñata yero kam nan ɗon koɓe waddoɓe kam eyi koɓe waddoɓe kam ala kono kadi a haalata hen andi yoro so yaltiɗo yimɓe piyanmo de suka worɓe mbayimo soɓe piimo yoɓe piimo min mi tampi de hoto wallahi mi tampi haalde makko ɓuuri makko aldami yero haalde makko ko mbiyanmo noddumo mbajoɗamo amma ɗum kam suka worɓe ɓen mbayimo de ɓe piyanmo ɓe piyanmo tan ni yi e kanko toñata di kanko toña kanko toñata noon mbiɗa min wima noon eyyi mami haalde yar haalde makko caggal mbiɗa kanko toñata mami haalde makko sallah jaɓ ɗum de ɓuuri kam kalda e makko moƴƴi piyeɗo ɗo o daase haddamal galle moƴƴi inchallah eyyi moƴƴi wadde eyyi moƴƴi so taw ka gorko tan tawam ɗo mi kasa guiɗel mamma an paɗanmi ɗo
min anda kam ar mayen joni min mayde burani mi wande jodade do mboɗo haala ni aɗa haala so taw ka gorko tawam ɗo widam debbam nangam mi warma yo bon heɗomi mi heɗaka ani min ɓurma hangani holen bala mi wadde mo hunde walla miɗo fiima e ana aɗa wawi fiide mi ana aɗa wawi fiide halna ɗum kawma peni mi walla gogoma a peni so après an mbaɗa comme no bongu ni an bongu oɗo an mbaɗa comme no bongu aɗa famde kede bongu ka gor anda ka gorka sinno wonan warema walla kami gorko yimɓe sikkata ko ka debbo a somi naati somi haalde gogoma ha pare mami watte debbo ja ɗum ko jikku debbo ko an ko jikku debbo holko jahata aɗa haalde goggo am min mi haaldani e goggo ma mbaɗa ani an demgal ma ngal ma udduɗum a peni ana watte debbo an aɗa peni an ma ani tuuɓo ma so ba boɗo wallahi sa même ti wutam somi rofanima gobbe tan wiyam ce par creso lay mi kasat guel mamma de aɗa anni kam an mi yiɗa annude ma an mi anda ro ngiruɗa yew an mi hirsete yo bon mi meftama ha mimi yo bon mbimi jarani kada ya mbimi ko ñaara ɗum ko jikko debbo an mbaɗen jikko gorko mbimi